Fenaande ɓurnde mawnde nden, ko ɓuri wonde fenaande tigi, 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 penaale ɗen fow ko ɓuri wonde original fenaande, an yuriya rajulu aynayhi, ko nde neɗɗo hollata gite mum ɗen, ma lam taraya, ko gite ɗen yi'aali. O inna mi yiiri ɗe gite an. Aɗa anndi ko fenaande, gite ɗen yi'aali ɗum fes. Lutti o yo gite ɗen wiiɗo en ba ko a fenoowo, menen men yi'aali ɗum koy. Way tun ɗe wowlata fewndo ɗo. O wi ko ɗum ɗo woni fenaande tigi tigi, bi ma'ana ko sincugol huunde wowlande tawa nde alaa lasili few, assalam melew. No wiirete non, assalam melew few. Alaa wo ka gaara hun fiile. Ko kanko moƴƴinani huunde nden hoore makko. Mi yii huunde kaari no waɗa. Hara yo rew kulle jemma waɗaali fes. Ɗum ɗo ɓuri wonde fenaande tigi tigi. No woodi penaale goo ko modification. Hiɗe mari lasli, kono on tigi ɗuyta seeɗa ma ɓeyda seeɗa e nder fillagol ngol. Kono on tigi hara huunde alaa ton. O wi'a, "Mi yiiri ɗe gite," anndi sa a wi, "Ha, mi nani no wowle." Yimɓe ɓen waɗa sikkite to seeɗa, est-ce que ko goonga? No gasa hara ko wowlanɗo ma on woni wattanaali yiila moƴƴi. Kono sa inni, "Mi yiiru ɗe gite an." Ɗon yimɓe ɓen hooloto. Ɓe ƴetta réaction sabu kon ko wowluɗaa ɗon. Ko ɗum waɗi, ko ɗum ɗon ɓuri wonde fenaande, ko waɗi holnay ɓe wowlanɗaa ɓen. O firi, o wi hadis, oɗo hadis ko filli mo ko Imamul Bukhari, o firi maana muɗum ko honɗum ɗum firi, neɗɗo hollugol gite mum ko ɗe yi'aali. O wi, "Wa ma'anahu," firo ɗum, yaqulu, o inna, "Ra'aytu," mi yi'i, "fi ma lam yarahu," ko o yi'aali. O inna, "Mi seedor ɗe gite am, mi yiiro ɗe gite am." E huunde nde hara nde o yi'aali nde. Ɗum ɗo ɓuri wonde fenaande e penaale ɗen fof. Hadis heerɗo ngon, kanko watti 1546. Wa an Samurata bni Jundubin radiyallahu anhu, ittama e Samura ibnu Jundub, Allah weltano mo, e kanko e sahaba ɓen e men en fuu. Qala, o wi'i, oɗo ɓe enna mo hadisu al Isra wal Mi'raj, hadisi juutuɗo. O wi'i, "Kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama," Nulaaɗo Allah on laatinoke, "mimma yukthiru," no jaa e ko ɓurno ɗuuɗude, ko o hebbinayno, no jaa e ko o ɓurno ɗuɗɗinorde, an yaqula li ashabihi, nde o maakanta wondiɓɓe makko ɓen, o maaka, "Hal ra'a ahadun minkum min ru'ya?" Ene goɗɗo e mooɗon yi'i koyɗol, no woodi e mooɗon yiiɗo koyɗol? Hal ra'a, ene yi'i, ahadun, gooto, minkum, e mooɗon, min ru'ya, koyɗol, koyɗol wo koyɗol? No woodi hoyɗuɗo koyɗol wo koyɗol? Fa yaqussu alayhi man sha Allahu an yaqussa. Fillitanoomo koyɗol ngol hoyɗi mo Allah muuyi yo fillito. Maana, so tawi no woodi goɗɗo go hoyɗunooɗo, Allah muuyi yo fillito en, "Ha, min dey mi yii hannde mi hoyɗi goɗɗum." An maa ka honɗum? O fillito. Qassa yaqussu. Ko fillitagol. Ko rewtugol e batte huunde. Nde wonno, koyɗol, ko yaa wattu batte no yiiruɗaa non ka koyɗol, filloɗaa. Mi hoyɗi ɗo, goɗɗo no ari, no ƴettimmi, no naɓimmi ɗaa, no waɗimmi ni, no wattimmi ni, rewta batte no hoyɗirɗaa non. Wiyete qissagol, ko fillitagol huunde wannoonde, rewta e batteeji no nde waɗiri non. Si tawi a rewti e laawol ngol rewnoɗaa, a watti batte teppe maa ɗen, ko ɗum wiyete qasasta tariqaka. A rewti ka rewnoɗaa ɗon, ma a rewti ka kaari rewnoo ɗon. Mo Allah muuyi yo fillitano mo wo ko hoyɗi ko on tigi fillito. Wa innahu qala lana dhata ghadatin, wonde kanko Nelaaɗo o maakanii men bimbiire goo, dhata ghadatin, bimbire goo, o maaki, "Innahu atani laylata atiyani." Ɗo ko Samurata bnu Jundub woni e fillitaade, Nelaaɗo no hoyɗitaade ɓe kamɓe kadi, no fillanaade ɓe ko o yi'i e on jemma ɗon, e bimbiire. O maaki, "Innahu, ko haani anndugol kon, atani, ari e an, al-laylata, o jemma ɗo, feƴƴuɗo ɗo, atiyani, arooɓe ɗiɗo, ɗiɗo ari e an. Wa innahuma qala li, tabiti kadi wonde kamɓe ɗiɗo ɓe innanno, ɓe innimmi, intaliq, fokkutu, départ, immo, ma. Wa inni intalaqtu ma'ahuma, min mi yaadi e maɓɓe, mi fokkitidi e maɓɓe, min yaadi. Wa inna, no menen, atayna, men ari, ala rajulin, e gorko, men ari, men tawi gorko, muttaji'in, waaliiɗo. Wa idha akhar, tawi gorko goo, qa'imun alayhi, no dari e takku makko ɗon, e hoore makko. Ɓe no dari e hoore makko, tindina no ƴawi e hoore makko. Sa darike takko goɗɗo, mo waali, hay si tawi koyɗe ma ɗen na e hoore makko woni, ɓe innayi, qama alayhi, o darike hoore makko. Kono wasi mawɓe ɓe innayi, imo ta daro hoore amen. Pay ko e bonko needi go ɓe inna, awa sorte mi yana. Yani kamɓe faami ɗon daragol e hoore goɗɗo ko ƴawgol koyɗe mum ɗen tippa ka hoore. Daragol hoore on tigi, sa ɓattike on tigi a darike haray. O wi tawi gorko goo no dari takko on ɗon waaliiɗo. No darori ɗon bi sakhratin, hayre, tuntere. Fa idha huwa yahwi bi sakhrat li ra'si, tawi yo o himo, nde hayre nde o jogi, himo cippina nde, liɓa ka, tappa hoore oya nden. Yahwi, mo unoda e mum, himo cippoda e mum. Hawa bihi, ko liɓugol ma yandugol. Mo ƴetta hayre nden, himo tappa hoore oya nden. Ɓay kanko mo dari, nde himo tappa oya ko be o wasi o yanay, wasi o cippoto. Fa yaslaghu ra'sahu, o siifa hoore makko nden, ma o barmina hoore makko nden. Salagha, ko siifugol ma ko huttugol. Fa yatadahdahu al-hajaru ha huna. O wi hayre nde yanira ɗo. So ari o tappi, hayre nden tappi hoore oya nden, nde tallo, nde yanoya. Fa yatba'u al-hajara, o jokkita hayre nden, fa ya'khudhuhu, o ƴettoya hayre nden. So liɓi hoore nde, hayre nden e hoore oya nden, hayre nden barminimo, nde tallike, nde yanoyi, o yaha kadi o ƴettita nde fayin. Fala yarji'u ilayhi, o yiltitaako ka makko ɗon kadi, fi wattugol mo sifa ko o wanno kon naane, hatta yasihha ra'suhu kama kana, haa hoore nden sella wonta no wonirno non. Ko nde barmunoo kon, ko seekinoo kon, tawa wattike kadi. Summa ya'udu alayhi, o yiltito e makko, fa yaf'alu bihi misla ma fa'ala al-marrata al-ula, o waɗa mo kadi sifa ko wanno kon laawol aranol ngol. O ƴetta hannde kadi o tappa hoore nden. Hoore nden barma seeko, hayre nden tallo. O yaha ɗo o ƴettu hayre nden o arta, tawa hoore nden wonti no wonirno non. Ɓe no jokkiri ni. Nelaaɗo yi'i ɗum ɗo e ɗimmooɓe mum ɓen ɗo ɓe o wondi ɓen, aranɓe mo ɓen. Qaala, Nelaaɗo maaki, qultu lahuma, mi inni ɓe, ɓe aranɓe lan ɗiɗo, min subhanallah, sene e woodani Allah. Ma hadani, ko homɓe woni ɓee ɗo ɗiɗo, o waaliɗo e wonɗo mo e tappude hoore nde? Ɓee ɗiɗo ko on firane lan ɗum? Qaala li, ɓe wi'animmi, intaliq, mahi. Intaliq, mahi, mahi, mahi. Taɗango haala, fanko. Ƴettu mahi ko yeeso fayi. Fantalaqna, min yahi kadi fayi. Fa atayna ala rajulin mustalqin li qafahu. Min ari, min tawi kadi gorko no waali ajjiti. Istalqa li qafahu, istilqa ko waalorgol ɓaawo ngo. Ɓe tentina, sa wi tun istalqa, al mustalqi, kal aslan, aslan ko ajjitiiɗo. Sinama noon li qafahu hoƴƴudu makko ko ɓeydugol tentingol. Imo ajjitori hoƴƴudu ndun. On ti ajjitorta tiinde nden. Si ko tiinde nden on ti ara ɗon o hippi. Himo ajjitori hoƴƴudu makko. Fa idha akharu qa'imun alayhi, tawi goɗɗo kadi no dari hoore makko ɗon, bi kallubin min hadidin, himo jogii ɗon tanayi njandi. Kallub tanayi ɗon. Andi ko bahillo ɓen ƴettirta njandi wulndi ka nder yiite. Hein? No wiyete tanayi. Mana jogorɗe njandi. Pens njandi. Tawi on no jogii ɗum, fa idha huwa ya'ti, tawi o on jogiiɗo ɗen jogorɗe ɗon, on tanayi ɗon, himo ara ahada shiqqay wajhihi, o ara ka sengo go e ka yeeso makko. Fa yusharshiru shidqahu ila qafahu. O seekira gaɓɓuɗe makko ɗen, shidqu sharshara, ko feccugol. Shidqu ko hakkunde kuupi ɗin ɗo e baga kenkeje ɗen, kun ɗo. Ka hunduko kon hattir ɗo, ɗum ɗo woni shidqu. Yimɓe ɓe ɓaridora ɓe ne haala, yashduqu, imo wowla. Ɓay nde on tino wowla, ɗum kun ɗo kun, ton ɗin waɗay towa jola. Kun ɗo wonde kun yahayni kun ara. O ari, o ara ka yeeso makko, ngo sengo goo, o ara, o seeka ɗon ila gafa, o naɓɓa haa hewtoya ka hoƴƴudu ga. Wa min kharuhu, o seeka kadi, budde min khar, ko, budde kenɗen ɗin gootum kala ko min khar wiyete. Li kulli insani min kharani. Neɗɗo mari budde kine ɗiɗi. O ara ɗo, o nangira ɗo, ɗo kadi o seeka haa o hewtoya ga. Kun ɗo wiyete maarin. Kun, wonkun hakkunde ɗo, hakkunde budde ken ɗiɗi, kun wiyete maarin. Kino ɗen wiye min khar. O seeka ɗon ila gafa, o naɓa haa ka hoƴƴudu. Wa aynahu, o arda kadi ka yitere. Nden ɗon kadi ɗo o nangata yitere nden ɗo, sengo ɗo, o seeka ɗon kadi ila gafawu. O naɓa ɗum haa ka hoƴƴudu ga. Ciifi, seekalle tati. Ka hunduko ɗo, seeke haa hewtoye ga. Ka kinal ɗo, o seeka haa hewtoya ga. Ka yitere, o seeka haa hewtoya ga. Summa yatahawwalu ila al-janibi al-akhar. O gaynigo sengo ɗo, o waylitono, o yara kadi ngoya sengo. Fa yaf'alu bihi mithla ma fa'ala bil janibi al-awwal. O waɗa ngo sengo ga kadi sifa ko wanno ngoya sengo arano go. Ɗo kadi o nanga ɗo min khar on, o nanga ɗo kan shidqu on. O seeka haa o hewta ga. O nanga, min khar on, o seeka haa o hewtoya ga. O ƴetta telen ka yitere ɗo, o seeka haa o hewtoya ga. Fama yafrugu, o gaynata min dhalika aljanibi, ngon sengo ɗimmo ngon, hatta yasihha dhalika aljanibu, haa ngoya sengo arano ngo attino seekude sella, moƴƴita, kama kana wa'a no wa'uno non law. Ɗo o gayno seekugol ka sengo ga, ta ngoya sengo ngo fuɗɗorno ngon ɗon wattike wonti no wonirno non. O yilto kadi, summa ya'udu alayhi, o yiltano kadi non ngon sengo ngo fuɗɗorno. Fa yaf'alu, o waɗa misla ma fa'ala fil marrati al ula, wano waɗino non ka laawol arano. O fuɗɗito ngol ɗon kadi o seeka ngo. O gayna ngo, o ara, o fuɗɗo seekude ngoya ɗimmo ga, ɗo yo gayno ngo ɗo, ngoya wonti ka wonno o arta kadi. Ko non woni e jaaɓonirde. Qaala, Nulaaɗo maaki, qultu, wi'umi, subhanallah, sena e wodani Allah. Ma hadhani, ko honno woni ɓe ɗiɗo kadi? O waali ɗo ajjiti, e wonɗo e seekude ngo yeeso makko. Qaala li, ɓe inni mi, intaliq, mahi. Intaliq, mahi, mahi. Fantalaqna, min yehi. Min acci ɗum ɗon, ɗon min kontini. Fa atayna ala misli at-tannuri. Min ari e ko wa'itata wa furnu, wa fuuru. Fa ahsabu, miɗo tanƴini, miɗo sikki ɗum ɗo ko filliɗo on sikkiti, annahu qaala, wonde o wi'i, Fa idha fihi laghatun wa aswatun. Tawi ka fuuru nder ton, haala lagat ko haalaji jillondirɗi, sonkowi, haala marché, o no wowla ɗum, ɓe no joltina, ɓe no towna, ɓe no ñaaɗa, ɓe no hitoji, urkuɗi e sewɗi. Ɗum lagat. Si yimɓe ɗuuɗi, a nande hitoji ɗin, a tawa hitoji ɗin no serti, voix on no serti. Wa aswatun e sowtoji, ɓe nana ton sowtoji, hitoji, jillondirɗi. Fattala'na fihi, min yurni o fuuru, fa idha fihi, tawino ka nder fuuru ton, rijalun wa nisa'un uratun, worɓe e rewɓe, ɓooriɓe ha laaɓi poyi, darorɓe ni, hay garawol. Jaa ko ɓe woni sonkude. Wa idha hum, tawi wo yo kamɓe, ya'tihim, no ara e maɓɓe, lahabun, ɗenɗe yiite, min asfala minhum, sengo ley maɓɓe, ɗenɗe yiite no irna ɓe sengo ton. Fa idha atahum dhalika lahabu, si tawi ɗenɗe yiite ɗon ari e maɓɓe, daw daw, ɓe sonka. Woy, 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 woy. Daw daw, woy, woy. Ɓe sonka. Qultu, mi inni, ma haulai? Ko homɓe ni? Ko homɓe woni ɓe? Worɓe e rewɓe, ɓortiɓe ha laaɓi darori ni. Nge yiite no iwrana ɓe, si nge hewti, nge fuɗɗike sunnude ɓe, ɓe fof ɓe oolo. Qala li, ɓe innimmi, ɗimmooɓe am ɓen ɗiɗo, intalik, intalik, mahe, mahe. Fantalakna, men yahi kadi. Fa atayna ala nahri, men ari e caangol. Fayin filliɗo no sikkitiɗo, o wi, hasibtu, mi tanjini, annahu kana yaqul, wonde Nelaaɗo no maakayno e nder fillaye on, o maakuno, ahmaru mislu dami, ko caangol boɗewol wawngol wa ƴiiƴan. O wi, mi tanjini ko non o siforno. Kono o sikkiti ko, est-ce que Nelaaɗo maakuno ngol caangol, ahmaru mislu dami, ko caangol boɗewol wangol wa ƴiiƴan. Kaa ko wi tun ko caangol. Fa idha fi nahri, tawino ka nder caangol ton, rajulun, gorko, sabihun, fubbotoɗo. Yasbahu, himo fubbaade. Fa idha ala shatti nahri, tawi no ka ginti caangol, ma ka fongo caangol, ma ka gaaɓe caangol, rajulun, gorko. On gorko wonɗo ka ginti caangol, ma ka daande caangol, qad jama'a indahu hijaratan kasiratan, himo mooɓi tulde kaaƴe. Mooɓi ɗon kaaƴe buy, ngede. Fa idha dhaka sabihu yasbahu ma yasbahu, tawi o wonɗo e fubbaade no fubbo ko fubboto. Thumma ya'ti dhaka alladhi qad jama'a indahu alhijarata, on fubbotoɗo o ara ha o hewta ka o mooɓuɗo kaaƴe jooɗi. Fa yafgharu lahu fahu, o ontana mo hunduko kon, kanko fubbotoɗon. So ari ha o hewti ka o ya ontana mo hunduko kon. So onti hunduko kon, fa yulqimuhu hajaran, o maɗɗina mo ɗon hayre. Lak ɗo itta al-luqmatu, sayre. Hein? Yulqimahu, o caaƴina mo, o waɗna mo sayre, hayre, sayre, hayre. O ƴetta hayre, o bugo ka hunduko makko. Fa yantaliqu, o fokkita kadi noon, fa yasba, o fubbo, o yiltito. Summa yarji ilayhi, o yiltito kadi fayin, o artoya kadi ka makko ɗon, o onta hunduko kon. Kullama raja ilayhi, tuma kala o arti ka o ɗo wonɗo ka sera caangol, faghara fahu lahu, o uddanamo hunduko kon, fa algamahu hajaran, on ɗon ñamminamo ɗon hayre, bugo ɗon hayre ka hunduko makko. Ɓeɗo kadi ko non woni e gollirde. Ndaare fof ko ɗiɗo ɗiɗo. Ko wona ɗo e letteede, e wonɗo e lettude. O ɗo wonɗo e fubbaade ka caangol, ka o ari o, o wonta hunduko, o ƴetta hayre bugo nder ton. O yiltito. O yaha, o yaha kadi haa o tourna kadi o arta fayin. Qultu lahuma, mi inni ɓe kamɓe ɗiɗo, "Ma hadhani, ko homɓe woni ɓeɗo ɗiɗo kadi?" Qala li, ɓe innimmi, "Intaligi, intaligi, mahe, mahe." Fantalagna, men yehi. Fa atayna ala rajulin, men ari e gorko, karihil mar'ati, karihil mir'ati, kaanuɗo ndarande. Kaanuɗo, sa ndaari, yi'imo no o feeñirta non, no kaani haa feƴƴiti. Aw ka akrahi ma anta ra'in mar'a. Ma himo kaani ɓuri kala ko yi'oto yi'uɗa. Yi'ande ma, kala yi'ande ma ko yi'ata. Kala ko yi'o yi'ata, ko oɗo ɓuri kaanude. E añini, iññini. Fa idha huwa indahu narun, tawi himo e takko yiite. Yahushuha, himo ukka leɗɗe e magge. Hashsha, hashsha, hashsha bi ha. Ko itta ko hashish, ko ƴettugol huɗo waɗa e yiite. Ma lekkoy fanɗukoy waɗa e yiite. Hashsha, koko lo'i. Mo haa mawɗo on, koko lo'i. Mo haa sewɗo on, ko huɓɓugol yiite, waɗugol ko huɓɓata yiite ngan kon. Wa yas'a hawlaha, himo yaha taaro sera magge, yaha ɗa ƴetta ukka e magge, yaha ɗa kadi ƴetta ukka e magge, yaha ɗa kadi ƴetta ukka e magge. Oɗo kadi ko ɗum woni e waɗde. Qultu, Nelaaɗo maaki, qultu lahuma, mi innani ɓe, ma hadha, ko hombo woni oɗo kadi? Qala li, ɓe innimmi, intaliq, intaliq, mahi, mahi. Yo, yo. Ma, ma. Fantalaqna, min yehi. Fa atayna ala rawdatin, min ari e jardin. Mu'tammatin, niɓɓutuɗo. Fiha, ko ɗo itta al atama. Al atamatu, ɓe inna julde ɓiran gelooɗi. Hari geeƴe ko wiyete ko al atama. Ɓe ara niɓɓiti. Fiha, no e on jardin ɗon, min kulli nawri rabi'i, kala puɗi, ma piindi ndungu. Rabi'i, fayda ko setto, setto, kharif, ndungu, shita, dabbunde, sayf, ceeɗu. Ko ɗiɗo keeri nayi woni e nder hitaande nden. Jooni noon ka setto, leɗɗe fof fiinay, piindi. Kala ko fiinata setto no e nder o jardin niɓɓutuɗo. Wa idha bayna dhahray ar-rawdati, tawi yo no ka hakkunde o jardin, rajulun, gorko, tawilun, juutuɗo. O jardin, gorko juutuɗo no hakkunde makko ɗon. Dhahray, ana bayna dhahranikum. Miɗo hakkunde mon teri, tumbi hakkunde mon. Huwa bayna dhahranay ahlihi. Himo hakkunde tumbere ɓeygure makko, tumbere musidal makko. Kono emo juuti, la akadu ara ra'sahu tulan fi samai. Mi wuri mi wawa, mi eɓɓata yi'ugol hoore makko nden, ka juutugol makko yaara dow, ka asama dow. Juuti haa mi tiggitoto haa kufune sola, mi hayinta ko e hoore makko nden. Wa idha hawla ar-rajuli, tawi no sera, tawi yo no sera, o gorko ɗo, juutirɗo ni, min akthari wildanin, ko ɗuuɗi, ko ɓuri ɗuuɗude e fayɓe. Fayɓe bus no sera makko. Ma ra'aytuhum qattu, mi aali sifa ɓeeɗo, hay nde wootere. Qultu, wiimi ɓe, ma hadha, ko hombo woni o gorko juutuɗo? Wa ma haula'i, ko homɓe woni ɓe fayɓe ɗo kadi? Qala li, ɓe innimmi, intaliq, intaliq, mahi, mahi. Yahu, yahu. Fantalaqna, min yehi. Fa atayna ila dawhatin azimatin, min ari e bindere leggi njani dawha. Ma dawhatun fi nanatun aw rawdatin aw fi yafa'in an judi. Ko nde deftere to honno Daliya, ko non nde wolta. Dawha. Ko leggi njani. Lam ara dawhatan qattu a'zama minha, mi yi'aali haa hannde bindeere leggal mawnunde hewti ngal ɗo. Wala ahsana, mi yi'aali kadi bindeere leggal labaande moƴƴunde hewti bindeere ngal leggal ɗo. Qala li, ɓe innimmi, irqa fiha, ƴaw ka leggal ɗo. Fartaqayna fiha, min ƴawi ka bindeere leggal ɗo. O ila madinatin mabniyatin, min ƴawi e saare mahaande, saare no maha ka hoore leggal ton. Inde mahira, saare nde no mahira bi labinin tuufere, dhahabin, kanŋe, wa labinin, e tuufere, fiddatin, kaalis. Birkiije ɗen, yani laban ko kosan, labin ko tuufe. Goɗɗo yawno o janngoyi, si neɗɗo maayi, ɓe ni, "Summa subbu alayhi, summa sabbu alayhi allabina." Agge hoore makko, ma sera makko, birkiije tuufe. Kanko o janngi allaban, "Summa subbu alayhi laban." Awa, hibbon ndiyan, e hibbon ɓiraaɗan, ma kosan e hoore makko. Ɓaawo arti, kala fure ka wallina, o ina adde kosan. Adde kosan, menen ko ɗum men janngoy, ko kosan watte e hoore fure taw. Noon si piɗe ɗen watte. O wi, nde saare ɗo ko nde mahira, ko birikiire kanŋe, birikiire kaalis. Birikiire kanŋe, birikiire kaalis. On anndi nokkeeli goo on taway birikiije ɗe no couleurje majje on no futindira. Boɗeeje, daneeje, boɗeere, daneere. Daiman, couleurji si jillondiri woni ɗiɗi, ma ɓuri ɗiɗi, ko ɗon ɓurte labeede, este woni unique, couleur gooto. Fa atayna babal madinati, min ari ka dambugal saare. Fastaftahna, min konki. Istiftah, ko ɗaɓɓugol yo uddite. Min ɗaɓɓi yo min udditane. Fa futiha lana, min udditana. Fa dakhalnaha, min naati ka saare ɗon. Fatalaqqana rijalun, worɓe jaɓɓi men. Talaqqana. Sa wi talaqqayna, ko menen jaɓɓi. Haray ko rijalan. Fatalaqqayna rijalan. Fatalaqqana rijalun. Arabu wela wolde goy. Haala mettu ka fi. Moƴƴi, tentini ka ɗe, e ɗe mase. Worɓe jaɓɓi men, shatrun min khalqihim, feccere tagudi maɓɓe, ka ahsani ma anta ra'in, no wa'i wa ko ɓuri moƴƴude ko yi'uɗa. Ko yi'uɗa kon, ko ɓuri labeede e ko yi'uɗa kon fof, ko ndaarata tawa no laba kon, sengo maɓɓe go ɓe waɗi pecce ɗiɗi. Go sengo no laba haa maayi. Wa shatru minhum, sengo maɓɓe goo, ka aqbahi ma anta ra'in, no kaani, no ɓuri kala ko yi'uɗa no kaani. Qala lahum, ɓe wi'ani ɓe, mani ɓe mi wondi ɓen ɗiɗo. Malaikaaɓe aranɓe lan ɓen, ɓe wi'ani ɓee ɗo, "Idhabu faqa'u fi dhalika nahri." Yahe untoyo ɗon, ma yanon e ngol caangol ɗon. Qa'u. Min waqa'a, yaqa'u. Si tawi a wadde mo fi'il amru, honno wirata? Qi. Qi. No wa'ada, ya'idu, id. Ko on wiyete al fi'lul mithali. Fi'lul mithali ko fi'lu mo tawata ko o fuɗɗori ko harfu illa. Wa'ada, wathaba, wahaba, walaja. Ɗiɗo fof, si a addii mo e fi'il amr, a ittay on fa'ul kalima on, a ittay mo. Si tawi noon ko lafif mafruq, lafif mafruq, tawa fuɗɗoode fi'il on ko harfu illa, sakkitoode fi'il on ko harfu illa. Wano wana. Hein? Wana, sa wadde mo fi'il amru, ko wiyata ko ni wana yani addu harfu jazmu. Lam, wiyata lam yani. Itta harfu illa sakkitiiɗo on. Ittu harful mudara on. Itta tawa, itta harfu jazmu on. Itta harfu mudara on. Ya, ittu mo. Lutta on ɗum. Ni. Ɓe wii ɓe ɗo, fa qa'u, fa o ɗo o ɗo ko feere. Fa qa'u yanoye, unte fi dhalika nahari, e ngol caangol ɗo. Wa idha huwa naharun, tawi yo ngol ɗon ko caangol, mu'taridun, taƴutungol. I'tirad, taƴutugol, ko falagol, ko allindagol, ko aalagol. Yajri, hingol ila. Ka anna ma'ahu, a sikkay ndiyam maggol on, al mahdu fil bayadi. Koko laaɓi poos e rawnugol. Nani rawnugol wiyete pen al mahdu. Mahdu ko laaɓi pos, pos, mahdu. Ɓen hadha kadhibun mahdun, ɗum ɗo ko fenande pet, jillayunde. Al mahdu koko siwa ha laaɓi. Woy ko ndiyam, ko rawni tu, jilla, couleur go jilla, koko ndiyam dane jam pen. Fa dhahabu, ɓe yahi. Ɓay malaika ɓe mi wondi ɓe inni yo ɓe yahu, ɓe yahi. Ɓeɗo ɓe tawata feccere goo no laba ha feƴƴiti. Feccere goo no kaani ha feƴƴiti. Hani neɗɗo gooto. Ko ngo sengoɗa no laba ha a ndaara ha yurmeɗa. Hakken ko laba. Ngoɗa sengo no kaani kas. Ɓe yawi ɓe, "He, yimme, yahe ngol caangol ɗa, yahe unto ɗon ka caangol ɗon." Fa dhahabu fa waqa'u fihi. Ɓe yahi ɓe untoyi ka caangol ɗon. Summa raja'u ilayna, ɓe arti kamen woni ɗon. Kadi dhahaba dhalika su'u anhum, tawi ko kaanuno iwi. Tawi joni fof woni inik, woni gootum. Fof labama. Fa saru fi ahsani suratin, ɓe wonti ko ɓuri moƴƴude e mbaadi. Qala, nelaɗo maaki, qala li, ɓe innimmi, "Hadhihi jannatu adnin." O ɗo ko aljanna ñiiɓal on ni. Ɗo, ɗum ɗo woni jannatu adni. Hein? Jannatu na'im, jannatu adnin, jannatul ma'wa, jannatul firdaus. Aljannaji ɗin no jogii inɗe, no jogii darajaji, no ɓurdi. On ɓe wi'i, "Wa hadha manziluka," ɗo ko galle ma ɗen ni. Fa sama basari su'udan, gite an ɗen jawri sama, ko ɗo itta as-sama'u, dow, gite an ɗen jawi dow. Su'ud, ko ƴawgol, sama, ko towugol. Gite an ɗen jawri ni dow, mi waɗi ni, mi tiggiti, mi ndaari. Fa iza qasrun, tawi huɓere, pale, mislu rababatil bayda'i, tawi ani mbaadi no pale on moƴƴinira non, no wa'i wano gaaraaji daneeji. Rababa, en ni ko haɓɓirte, konti ko gaara dane, no wa'i wa gaara dane. Qala li, ɓe inni mi, "Hadha manziluka," ko galle ma ɗen ni, ko werde ma nden ni. Qultu lahuma, mi inni ɓe, "Barakallahu fikuma," Allah waɗu barke moɗon. Fa dharani, accelan, tertelan, fa adkhuluhu, aw fa adkhulhu, accelan, mi naata ka galle ɗo. Ko fonu fa adkhulhu. Tawde ko o jawab, fi'il amr. Fa dharani, tertelan, adkhulhu, mi naata. Da'ni aqtulhu, dharuni aqtul Musa, wal yad'u rabba. Qala, ɓe inni, "Amma al-an, fala." Amma fewndo ɗo, a naatugol? Wa anta dakhilu, kono a naatoyay. Kono na fewndo, fewndaaki taw. Qultu lahuma, mi inni ɓe, "Fa inni ra'aytu mundhu laylata, aw mundhu laylati ajaban." Mi inni ɓe, "Ha, gila jemma, gila o jemma fuɗɗi, fawkutuɗen, mi yi'i ngalawji. Mi yi'i piiji ɗi mi wowa yiide, ngalawji." "Fama hadha alladhi ra'aytu?" Ko honɗum woni ko mi yi'i ko? Joni lan faalama yo ɓe firta mo noon, ɓaawo tañinike ko ɗo, rihla maɓɓe on kirndol ngol ko ɗo woni hattude. O yo jemma ɗo mi yi'i piiji dey ngalawji. Ko honɗum mi yi'i? Qala li, ɓe innimmi, joni ɓe firande lan noon piiji ko min yi'i kon. Amma inna sanukhbiruka. Amma menen, ama inna, ma amma inna. Men humpitete. Ko ko yiɗa ɗo e o jemma ɗo. Amma rajulul awwalu, amma gorko arano on tawɗo no waali. Goɗɗo no ƴetti hayre no tappa hoore makko nden. Amma rajulul ladhi, amma ar-rajulul awwal, amma gorko arano on, alladhi on atayta alayhi, mo arnoɗa e muɗum. yuthlagu ra'suhu bil hajari, hoore makko nden no tappire, seekire hayre, fa innahu rajulu alladhi, fa innahu rajulu ya'khudhu al-Qur'ana fa yarfuduhu. Ko gorko ƴettowo Alqur'ana, hunjo Alqur'ana ha gayna. So innama akhadha al-Qur'an, ko o ƴetti Alqur'ana on na jungo ngon, ko hoore nden, o hunjike Alqur'ana on, o faami Alqur'ana on, fa yarfuduhu, o salo. Imma o salo jangugol Alqur'ana on ha o yejjita fes, ma o salo gollirde Alqur'ana on. Allah okkimo hunjagol Qur'ana e faamgol Alqur'ana, o salo gollitirde. Ma o welsindo ha ɓora fop, tawa wona ko gasta ko e ɓaawo mum o jokki. Ko on woni non ani hoore nden heewi kono no yaltude. Ko ɗum waɗi ɗo o wiyano tappude mo ƴiiƴam yalta, ɗan arta kadi, o tappa kadi ɗan yalta. Ko ɗum ɗon o lettira, al jazau min jinsil amal. Kono golle wawi on joddi wata. Wa yanamu, himo ɗano kadi ani salatil maktubati, e julde farlinde. Ɗano ha waktu feƴƴo fes, hawto, ɓe juulino, ɓe juulino. Ah, wa yaade, juulo ɗo kañum kadi. Tawa wonde acca hara waktu on yaltoyi fes si juula. Ɗano ha e 7 heures bimbi. Hawto no inna no salligaade juula. Woko ɓe ɗo waɗoyte ɗum, ɓe lettiroyte ni. Oɗo woni arano. Wa amma rajulu alladhi atayta alayhi yusharsharu sidquhu ila gafahu. Amma o gorko mo arɗa tawi no waali ajjiti, no seeke e gaɓɓude mum ɗe naɓire ka hoƴƴudu, wa min kharuhu, e kinal manko ngal seeke naɓe ka ila gafahu, wa aynuhu ila gafahu. Oɗo gorko, fa innahu rajulu yaghdu, ko gorko dawayɗo, min baytihi, yalta ka suudu muɗum bimbi subaka, miɗen yaade Madina. Fa yakdhibu al-kadhbata, o yaha o fenoya ɗon fenande, tablughu al-afaqa, nde hewtoya nokkeli ɗin fof, nde hewtoya ka internet, nde yaha e site ji ɗin fof fayda. Ko mbo nanda ko kaari, ko kaari wo hunde kaari waɗi. On non kadi feƴƴinana goɗɗo, on non kadi feƴƴinana goɗɗo. Ɗum divisé ɗon, sendite ɗon, partagé ɗon. Ha hewtoya nokkel ɗin fop, tawa ko fenande. No gasa woɓɓe go ƴetta, waɗa réaction, sabu ɗum ɗon, ha, awa hunde kaari waɗa, si Allah jaɓi. No wawi décret ji yaltine sabu ɗum. Yimɓe go no gasa lorre sabu ɗum. No gasa wonkiji iwa sabu ɗum. Oɗo ko ɗum lettiroyte. Ɓay ko hunduko yaltinno fenande, ko seekete. Seeke ha hewta ka hoƴƴudu. Wa amma ar-rijalu wan-nisa'u al-uratu allazina hum fi misli bina'i tannuri. Amma worɓe e rewɓe darorɓe ni, ɓe ɓornaaki wirtiiɓe, wonɓe e ko wa'i wano fuuru, fa innahum, no ɓen ɗon, az-zunatu waz-zawani, ko worɓe jeenaynooɓe e rewɓe jeenetenooɓe. Ɓen ɗon, yiite ngen iwra ley sunna ɓe. Ɓe sonka, woy, woy, woy. Ɓe fof ɓe nokku gooto. Nde wonno, nde zina no waɗe, gorko e debbo ara ɓe ɓorti, ara ɓe darorin. Allah lettiri ɓe noon kadi ɓe immintinnoye, ɓe naade e on fuuru. Tawa hay gooto ala hay garawol. Ɓayi ko awraji ɗin ley ko ɗum dakumitino, yiite nge yiwra ley sunna ɗum. Ka ɗum ɗon mema o ɓe sonka. Woy, "Wa amma rajulu alladhi atayta alayhi yasbahu fi nnahri wa yulqamu alhijaratu," amma o gorko mo arnoɗa tawi no fubbo ka caangol. So ari ha ka sera caangol, goɗɗo no dari no jogi hayre, ƴetta hayre nden mbugo ka hunduko makko, fa innahu akilu riba, ko on ɗon wonno ñamaynoɗo riba. Riba ko ñamayno kon ɗen jawle, ko ɗen watta kaaƴe no buge ka hunduko makko. La ilaha illallah. Ɓeɗo fof ko lettira kon ko bakkatuji njani ɓe waɗi. Wa amma rajulu al-karihu al-mir'ati, amma gorko kanuɗo ndarande, alladhi inda an-nari, wonɗo ka yiite, yahushuha, himo huɓɓitange, wa yas'a hawlaha, mo jinda sera magge, fa innahu maliku, fa innahu Maliku khazinu jahannama. On no wiyete Maliku. Wa qalu ya Maliku liyaqdi alayna rabbuk. Qala innakum makithun. Malik ko on ɗon woni, ko on ɗon woni chef prison o. On woni aynuɗo khazin. Ko sokowo, ko aynunaaɗo, ko responsable jo yiite jahannama ngen. Wa amma rajulu tawilu alladhi fi rawda, amma gorko juutuɗo wonnoɗo ka jardin on, fa innahu Ibrahim, on ɗon woni annabi Ibrahim. Wa amma alwildanu alladhina hawlahu, amma pay koye won koye sera makko koye, boboɓe fayɓe wonɓe sera makko ɓen, fa kullu mawludin mata ala alfitrati, ko kala jibinanoɗo o maayi, aɗo helli feere kono o maayi e tagudi fitra no Allah muuliri noon neɗɗo, mana o maayi konti ko o julɗo. Ko ɓen woni sera makko ɗon. Kanko woni e newde ɓe. Wa fi riwayatil Barqani, e riwaya mo Barqani filli on kañum, ko inni wulida alal fitrati, o jibina e tagudi. Fa qala ba'dul muslimin, yoga e julɓe inni, ya Rasulallah, ko ayo nelaɗo Allah. Ɗum ɗo ko ɓiɓɓe julɓe ɓen andi ɓe ɗo no e jardin, annabi Ibrahima no dankade ɓe, mo wonde maɓɓe ɗon, ko soro maɓɓe, ɓe fijida ɗon. Wa awladul mushrikin, amma non ɓiɓɓe shirkoɓe mayɓe hara hellifaka ɓen. Ɓen kadi, ko on to ɓe wonoyta? Taw si ɓe e nder ɓen ɗon. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laɗana maaki, wa awladul mushrikin. E ɓiɓɓe shirkoɓe ɓen kadi, mayɓe hellifaka ɓen haray ko kamɓe e ɓen ɗon fof wondi. Ɓiɓɓe julɓe ɓen e ɓiɓɓe heferɓe ɓen, ɓe hellifaka ɓen, maayuɓe teetiɓe ɓen, ɓe naata e aljanna. Iɓe wondi annabi Ibrahima ɗon. Ko ɗon ɗo ɓuri sellude konngudi karama ko ɓen wonde awladul mushrikin la yadkhuluna nar. Ba'du qalu yumtahanuna, woɓɓe inni ɓe watte examen, ɓe waɗanoyte test. Woɓɓe inni ha ton jina, ɓe naata e aljanna. Allah wi, "Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula." Ɓe anda e hunde kamɓe. Wa amma alqawmu alladhina kanu, shatrun minhum hasanun wa shatrun minhum qabih. Amma ɓe yimɓe ɓe tawata sengo maɓɓe goo no moƴƴi ha, no laba ha, sengo goo no kaani ha, fa innahum qawmun khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a tajawaza Allahu anhu. Ko yimɓe jillindirnoɓe golle moƴƴe e golle bonɗe. Ɓe waɗi moƴƴi ha, ɓe waɗi noon kadi bonɗi ha, kono Allah yawtani ɓe bonɗi maɓɓe ɗin. Ko ɗum si ɓe inna e ɓe yahu ka caangol ɓe lootoyo, kon ko kanano ɗon fof iwa. Oɗo hadis rawahu al-Bukhari, o filli hadis on ko Imam al-Bukhari. En gaynal darso no juuti kono jooni, saggen ɗo, on tumati e darso arowo, inchallah, gaynten riwaya goo no ari, détail ɗo kono no juuti. Darso on juuti darde won ɗo, inchallah. En torki Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗi boneji ɗi ɓeɗo waɗi, yo Allah woɗɗin en ɗi enen. Ɗi bakkatuji ɓeɗo waɗi ha ɓe letta ɗe lette ɗo, Allah ta en waɗude. Si en ari waɗugol ɗi, Allah arsuku en tuubu buye jaɓaɗo. Ay si on tigi waɗi o tuubi, haray no wawi so waɗali. Bone mo neɗɗo waɗi, o tuubi mo, o laɓɓini tuubu buye on. Allah jaɓani mo tuubu buye on, on ɗon haray fillatake fi muɗum, fillondirtake fes. Allah wawa meɗen waɗa goɗɗo ko boni, o inna yimɓe fof, toromo yo yaafo ma, inna yaafola yande accanan fi Allah, inna mi acci. Si wono e balɗe seeɗa kadi o wattoyima goɗɗum ko inna, aha, a yejjiti ko wannoɗa kon, yo andi sina sabu kaari en non mi ami. Ɗum ha joni no ka ɓenno, sey ko mi yejjiti ɗum koy. Allah kanko aray so monti ɗon lanni few. En torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah yaafo en, yo yarno en, yo naado en aljanna. Faami e diina kam faamu sellu asikan kadi golle tirgol. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Na? Ɗum ɗon hawnaaki kanko, ko ɗum ɗon o gomɗini. So tawi hay juulugol ngol ko haala maɓɓe kanko juulirta. Wi'ugol labbayka Allahumma labbayka, ɗum kadi haray ɗum ɗon itti e sikki. Ɗum ɗon na julde. Ko ɓuri, na ɗum ɗon ɓuri hawnaade. Ko ɓuri hawnaade kon ko juulirgol haala mum kan. Wi'ugol jooni waɗay du'aaji ɗin fii hajju ngun. Ko janngete kon ka wanngagol maa ko nootagol ngol labbayka Allahumma labbayka, wowla ɗum e haala muɗum. Sinta ɗum ɗon, edi juulirgol haala muɗum. Ray yani, ay so on tigi waɗi ko ɓuri hulɓinaade kon, ɓuri kaanude kon, ɓuri ñiddude kon, ɓuri harmude kon, so waɗoyi goɗɗum ngo gaani ɗum, haray na ko hawni ga. Ay, naam, kono ko wattango ila ɓay, o tippi ka tiiɗi, o duñay, duñay ko teddi. Aha. Ɗo lanndi ko jooni yette soojo, e misal tun. Yette soojo inna watti ɓeyngu muɗum banndam mum. Wonoya ɗon haa o tawa mbahiyata haɓɓaaki. O yilto kadi o watta mo ɓeyngu. Ɓe wonda ɗon duuɓi. No gasa? Debbo on artaali. Kono est-ce que ɓe wondaano e mbalndi? Anndi wiigo jooni, oɗo wiiɗo watti ɓeyngu muɗum banndiraawo mum, maa yumma mum. Ɗum wiyetee zihar, nanndingol. Ɗum ɗo na accitugol, na accitande. Ko woni, hara on tigi toŋanaama sonnaajo on. Haa tuma waɗi kaffaara on wo, ndi kaffaara on no ardindira. Ko rinɗingol yette soojo taw, si tawi himo mari. Si alaa, o hoora lebbi ɗiɗo jokkindira. Si ko nayeejo mo waawata hoorude hay suumayee, maanaa on ɗo mo tanƴinaaka ndikkay, paralyse ɗo few, on tigi ñaamna miskinɓe 60. Non sonnaajo makko on dagitanoo mo. Kono ko ɓeyngu makko. Jooni non o ɗo o wi'i o nanndinii mo. Ɓe wondi ɗon, debbo on yahaali. O waɗaali kaffaara. Ɓe wondirii non haa gorko on maayi. Ɓe lanndii si tawii o debbo ko kontaa ko ɓeyngu makko, hara o heynoto, o ronay. Hii, o heynoto, o ronay. Ko ɓeyngu makko. Ko woni, o daganooki ka o yiida e makko e ndaɗɗudi. Kono ko lutti kon fof ko ñaawooje ɓeyngu, ko lutti woo ko yiidigal ngal, ko ɗum ɗon woni mo toŋanaa haa tuma waɗi kaffaara. Ɓay non waɗal kaffaara on o maayi, heddi ko ɓeyngu makko. O ronay, o heynoto. Wa billahi tawfiq.